jam gen waali fini wiyete men ñande horbir 17 siilu 2025 ina hawre 17 mawnum yaabo 1456 fergo ñalawma afrique yonti nde taƴaten tongi heedi abde añɓe men yooɗi nafoore mumen ƴeewoɓe seedi ebo ɓiɓɓe afrique pinen weeti nafoore men ganden yonti ruttiyankoɓe afrique bonni ɓiɓɓe nduɗo jogdone kayiɓe koyni sabu ko nafoore maɓɓe tan ɓe kiilni ligganoɗen jogdu ndu yonti ganden nafoore men heedi ngaluuji men ndimɗinen heedi ɓooyi ko ɗaaniɗen haa e moobaare en naati ɗiɗi pecce en peccima laaɓi ngam diine e pinal tan ene ceerti to worgo afrique raneɓe kepti maale men toon kala ne kayɓe momti ɓiɓɓe yummiraɓe toon ɓe koyni ɓe joñiɓe kala fodde ɓe mbirni ɓe mbi ɓaleɓe laamu kan daani e raneɓe hodduɓe ne kay ɓe joddani tawde ɗum ɗo fof en ji'i safrude ñabbuli men en poti so Allah jaɓi ɓiɓɓe afrique pini e ɗiɗi ñabbuli maɓɓe ɓe kawri pinde ɓamtade paliɗi ɓe gandi dame e laabi malal dariɗi ɓe paami ngam diine hande e afrique njulagu wonti ko ɗum halfoɓe ji nde hen nangti raneɓe pinal funtiroɓe ɓe gandi soyɗuɓe diine julortoɓe ɓe jiiti so en ndewi diine yo yeh sabu mumen ndimɗi so diine wonti saynude wostade mbiyen wonko heddi ɗum noon ko riwtude ɗi ñabbuli heddi kono ko dartorade cuusal ɗum namdi ngam ligganade jokdu ndu yonti e riwtude kala fenade yonti ko heddi hen ko gonga haalde min ƴoƴdi e kala fenade riwtude min podi hande janggo kala min kaldi kala ko woni ɓural afrique min gandi kuɗol Sékoumar Ba mo ɓogge yurmede gueno yo won e makko kanko e dendagal mayɓe e dande Maymouna Oumar Diallo mo heelange duɗal Pulaar Murtuɗo Diop yo jaam ñallu ñallen e nder hen